Emmanuel Macron hino jaɓɓi gila hannde Nice hooreeɓe leyɗe e gouvernement 60 e pawdi ngam yewtidugol e alhaali hiwugol maaje ɗen. Ɓen hooreeɓe tawdaaɓe ɗon yewtiday toɓɓe buy e nder ɗen hino tawa siifugol nanondiral aroowal ngam haɓugol yoolagol poore ka nder maayo. Ɓe siifay kadi ahadi yowitiindi e jippirgol e awugol liƴƴi hara hino lunndii sariya. E ɗen toɓɓe fahin ɓe yewtiday kadi e ko yowitii e nennugol fuɗɗagol huutorde jawle iriiɗe ka nder maayo, feere tawnde leyɗe 33 hino wonani fewndo ɗoo. E ngal dental Nice, leydi États-Unis tawndi ko kayri jogii ko ɓuri e yaajude e maaje ɗen, imminaali ko tawdee ɗon. Huunde nde juhaal leyɗe luttuɗe ɗen, nde tawnoo laamu Donald Trump holli faale yaltugol e kawtitte buy winndereyankooje. Ka senngo kisal tawdaaɓe e ngal dental ɗon, 5000 poliisi, gendarme e militaire hino mooɓindira e nder saare Nice nden. Yimɓe société civile kañum e gollanooɓe sociétéji ɗi wonaa laamuyankooji daraniiɗi no maaje ɗen laaɓira, jokkitoto yewtere nden haa e jumaaroowo. Ceerno Moussa Ba, Paris, RFI.